weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to law hayre law boode law dumga law yaare law ko on waktu yoni ha to toro kame walo ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal gollotoɓe e terre yogay mumen hande o kolliti metti mumen ɗum ko caggal nde itta e golle muma debbo biyeteɗo ami ñinga to leydi Mauritanie hoorejo jagoɗo leydi ndi hanki tawtorama darnugol catal isina pewnowo kosam e nder leydi ndi taw ko kosam mbawɗam duumade hono kosam ɓiroɗam ni taw kala hitande ne wawa yaltinde kene tolno e 4 ujunere tonnes taw ko kosam pewnoɗam e nder leydi ndi to leydi Mali koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere e rima laamu militaire nde ɗoftoto calendrier ko fati banggue sumgoji leydi ndi ɗo e hitande fani nde to leydi Guinée Conakry gonnoɗo hoore jagoɗo Alpha Condé Ibrahima Kassori Fofana ko hanki tijjano ñawore mum ne gasa accite diftinama ha sappo e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru kabruji men mala en ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire Somalie ma en jaa ha to Tchad kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ngam lewru korka teddundu comptoir français d'électricité ene wiya moɗon Ramadan Mubaraka comptoir français d'électricité ari e dow moɗon ari ko ɗoftude mon e mahante cité taw on dañata hen caɗele comptoir français d'électricité addani mon ko matériel moƴƴo taw ko original diwɗo toon to leydi France comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Keur Massar taɓande temedere hakkude mum e magasin Auchan gonɗo ɗon ɗo Keur Massar ɗo comptoir français d'électricité wi on kuura ko koddiɗo bonɗo hen banggue koddiɗo moƴƴo hen banggue sa waɗe mahdima matériel moƴƴo ma rento kala kene wiye cumoji ɗi sirki kuura nonne kadi burliraji lampa e kala saaha masuji kuura masuji firgoji e goɗɗum kala ma rento hen nde tawno ko produit moƴƴo moɓe guitti toon to leydi France comptoir français d'électricité aɓe jogui table moƴƴo no feewi aɓe jogui gueɗe kewɗe ko fate banggue mahango taw kadi ene yaade jamanu no feewi so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi disanteur uji moƴƴi différencier uji moƴƴi table électrique lampaji kala sifa lampa kam miijiɗa projecteur uji ha e goɗɗum kala aɓe jogui ɗuma ko nonne kadi aɓe jogui les bottaji moƴƴi aɓe jogui kala ko fate banggue câble taw ko ɓoggi caméra surveillance kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire comptoir français d'électricité ma heɓen kollaɓi comptoir français d'électricité to Dakar Keur Massar taɓande temedere hakkude men Auchan joni keɓa hen kollaɓi so tawi jiɗɗa ko jokkodirde e tonggode comptoir français d'électricité ɗo gonɗa kala keɓa kala kene moƴƴa e nder galle ma to banggue kuɓɓam tawatinata caɗele mbatta ko 00221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe comptoir français d'électricité are meɗen wi en Ramadan Mubaraka ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude
caɗele ngorago mo seyɗani memi kala hen ceerno Djiby Sy no humpiti. ceerno Djiby Sy ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli. kono ne kadi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kami liggeyaji bonɗi kala. ceerno Djiby Sy laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nene ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi. ceerno Djiby Sy tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno Djiby Sy ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere uguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno Djiby Sy ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani. beele jokkodira e ceerno Djiby Sy ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84. so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 28 10 00 13 bas ceerno Djiby Sy taweteɗo to Djoum to Legala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djiby Deme koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17. musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e jeese meɗena. ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi jogiiɗo AVC jogii karƴak mo ganduɗa ƴiiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma jogiiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya. gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya jangana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www.gorelteyya.com ma jangan hoore maɗa kala kada yiya hena. gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki wocceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71. so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43. so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97. so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54. musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare sappo e ɗiɗi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba rewintoɓe golle weltare TV kala hen ko humpi mon majjiri mon so jeehi to lawre mon YouTube on tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe ma on jii tengade ma on keɓe en guilay jewte mon tarihaji annabaɓe jayde mon gueɗe mon jahoje nder weltare TV kala jaɓɓotoɗen ko musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane guila korka fuɗɗi omo rewidiri e jayde weltare TV gam addande men actualité ji ko fati banggue diine men taw yewiti koye gurdam diine ha mbawen sellinde yoga e gurdameje meɗen ko fati banggue diine humpitade ɓuuri humpede ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en ñaganima foof Allah moƴƴere en ñaguima foof nde ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe jahanoɗen koko wiyete itikaf woni ɗufnade e mbiɗen so tawi ko imam Malik kanko o ɓuuri yidde ko baɗowo itikaf waɗa balɗe 10 ɓuuri yiɗede kadi ko e 10 cakkitiɗo korka ɗe ko ɗin ɓuuri yiɗede nelam sa sallam ko noon waɗanno nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam 10 cakkitiɗe korka ɗe hewno ko ɗufnade ko ɗufnotoɗe mbiɗen noon on mo takki e hoore muɗum wonde en waɗa itikaf e alay sago o waɗa ñalawma kurɗo ko wiyete 24 heures ko so wi omo waɗa ñalawma o fawe hoore makko ko ñalawma o waɗat ñalawma o ha timma e jamma o so wi fawe hoore makko wonde omo waɗa jamma itikaf walla omo waɗa ñalawma tan alay sago o waɗa jamma e ñalawma fof ha timma ñalawma o timmuɗo o wi e mbinoɗen ko itikaf alay sago yaada e korka on noon mo taƴi korka muɗum taw ko teyɗo ay o fuɗɗi to itikaf makko o fimno wadde itikaf ko balɗe 10 o fuɗɗi balɗe 5 tan o teyi o taƴi korka makko ay o fuɗɗi to balɗe 5 ɗe wonno ɗe fof boni o fuɗɗito ko ha hoore walla ala mbiɗen gonduɗo baɗɗo itikaf o rendata e suddiɓe o rende joom suudu makko e kanko baɗɗo itikaf o foti noon ko jamma o wonde joom suudu makko o walla ko ñalawma o wonde makko foti ko jejjiɗɗo walla ko teyɗo so rendama tan itikaf makko boni o fuɗɗito e mbiɗen kadi so tawi noon baɗɗo itikaf o ñawi o rafama omo wawi yaltude o faya galle makko ha o dañe jaam so dañi jaam tan urtoto jamatu saaha fof mo dañi jaam so ñalawma o dañi jaam walla so jamma o dañi jaam dañjamo jaam nde tan urtoto to itikaf to ɗufni to walla ala mbiɗen ko debbo o wanno itikaf o fiili o yi ƴiƴam fiilayru ay so yi ƴiƴam fiilayru tan yo yaltu o fata galle so fati galle ka kala heure noon mo laaɓi e ƴiƴam ɗam urtoto itikaf makko kanko on ɗon ko mbiɗen ko noon foti ko jamma kanko ñawɗo o selli walla kanko jiinoɗo ƴiƴam o laaɓe ƴiƴam ko jamma walla ko ñalawma saaha fof tan nde o laaɓi ko ɗon tan o ruttito faade jamatu o hennane o wi yaltata kadi ɗufniɗo so wona taw ko haaju neɗɗiyanke so tawi jama o ala keblorɗe o sohli heblade omo wawi yaltude o yaha e galleji saraji he o hebloyo toon ko wayno tarade walla yaltoyde walla ƴeewoyde ko ñaami walla eko nandi hen kadi gonɗuɗo ɗufniɗo o juulata goski so wona taw noon goski koye nder jama he juula tawi goski juula koye nder jama he ene sella o juula goski kono sawi goski juuloya ko guenale o yaltata o wiya omo yaha guenale omo juuloya goski hi ala kanko oɗo ɗufniɗo kanko ɗufniɗo kadi o yaltata pour ko wayno yeeyoyde en eko nandi hen kanko ɗufniɗo o ene sella o humane ene sella kadi o humana goɗɗo so tawi dewgal addama ɗon ne sella o duwo dewgal ngal ene sella kadi kanko kadi o wiya omo sohli debbo o duwa humdene e on ɗon debbo so tawi wonko weñaale wona ɗum wonno saago men o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗo e ligseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jarama.
ceerno ibrahima saydou kane golle ma jooɗi peewi kabruji men e ɗemngal pulaar leydi sénégal no wiruno mawɗo leydi ndi wonande yuɓɓinde batuji jagorɗe taw koye cate e nder leydi sénégal kala région ma yette toon ko fate banggue ko hutorte ɗon ko wawa kadi wurtinede guila e ngaaluji tigguiɗi e nder leydi ndi beele kadi yewɓe mbawa gollade kono ne kadi région e hoore mum wawa mantinade no feewi kanko mawɗo leydi ndi no fuɗɗorino ko toon to Tamba Thiés Sédhiou jogori yontede ko Kédougou no eɗen gandi ko tufde mawde no feewi ko fati banggue oqirde ngaaluji cuuɗotoɗi e nder leydi ko wayno kanŋeje ko nandi hen kala oɗo saaha finoɓe toon to Kédougou ene keeɓi gam jaɓɓade mawɗo leydi ndi Sénégal gam hollideɓe weltareɓe so tawi kay mawɗo leydi ndi suuɓima Kédougou gam yuɓɓinde toon ɗiɗon ñalɗi 24 duɗo hen lewru ndu gonɗen avril ha 27 taw 26 ko nden wo yuɓɓinta jonde batu jagode gam yurnitade gueɗe tiggitoje ngaalu diwan e koppareje jogueɗe waɗede hen ha wawa ƴellidde Kédougou e hoore moɗɗoma jagorɗe ɗiɗi gendi leydi Sénégal goni koye sunare mawde no feewi Ismaïla Madior Fall jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi hanki wasi jinnaɗo mum gorko goɗɗone ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni Antoine Félix Dioma kañumne wasi jinnaɗum gorko subaka hande o kamɓe ɗiɗo kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene neldaɓe duwaw nde tawno koɓe jagorɗe toɓe kettiɗo wona hunde famɗude o hetti koye ñawoje ko jinnaɗo mum gorko yalteɗono goɗɗo hetti koye gueɗe nden kay kisala ɓesguji leydi ndi kala hoorejo leydi Sénégal Macky Sall subaka janggo ma tawe toon to jamñaƴe ɗum noon tawatamo toon ko jaɓɓade matériel timmuɗo jar mum ma wonoy 52 milliards ko préje franc CFA taw ko matériel uji jogorɗi feccede e duuɗe janguirɗe towɗe ɗi gendi leydi Sénégal ɗe mbiyeten duuɗe jaabi hatirde ko hen jogori feccede ɗum noon ko caggal nde o darno catal manggal no fewi ɗum ko guila hitande 2015 2015 toon to jamñaƴe gam wadde toon kene fotto wonde temedere laboratoire taw kadi ko ndin mbaadi janggo jogori hollirede ɓesguji leydi ndi gam ngarɗugol golle tugganma 11h subaka ha faymaɗo jogori hadde kala ɗum ko ñalawma janggo o gonnoɗo hoorejo jagoɗo leydi Sénégal woni Mohamed Boun Abdullahi Dionne arti e discours mawɗo leydi Sénégal ɗum ko ñande 3 avril ene wetene wona manditare gendi leydi ndi wo holliti wonande jungo ngo hoorejo leydi weeɗi landaji lundo potan ko nottade nde tawno jaam ɓuuri kala jaam so dumima yimɓe tan dañat jaam daña kadi ko wiyete ɓamtare wo holliti so tawi hoore leydi noddi jaam yo notte jaama ɗum woni yiyande makko fate banggue nottogol ɓen lundiyankoɓe ganduɗa jaɓani taw nottade ngoɗon noddade gam hollirde wona ngol tan woni goo mbawle ndi noddude ko fati e banggue kaldigal jaam e nder leydi ndi Sénégal kala jeheten koye terre kaɗa hen laana lumbotoka hakkude e jamñaji ha faynma Dakar hewɓe gollotoɓe kaɗo laana guila 5h subaka ko nden ɓe calino gollade syndicat gollotoɓe jeyno sababu ko suka debbo biyeteɗo Ami Ñinga mo ganduɗa kañum Ami Ñinga mo ganduɗa koko itta e golle muɗɗuma kankon mati jafuɗon Mati Ñinga guittaɗo e golle muɗɗuma taw kadi ganduɗa caggal nde signini contrat waɗi lebbi 6 caggal mum fonno yani ko ha lebbi 7 heɓa ndimagu muɗɗuma kono kadi gardiɗo oɗon fannu woni Patrika Transir kam ittimo e golle ko wona ɗum ko noon hewɓe kam yaadi ɓe frappe kala kolliti hen metti mum gam teskede kanko Mati Ñinga e hoore mum ko cowiɗo lebbi 5 kanko hoorema ko natanɗo gueddere gam hollide no ittirani o yonnani ɗum hay seeɗa Papa Alenia jaydiyanke Dakar Matin mo ganduɗa ha hande heɓani passeport muɗum ɗum ko caggal nde nanggano rutti waɗa e contrôle judiciaire avocat makko holliti ñalawma janggo 13 avril ma ruttoton to chambre accusation taw koye juge Mamadou Seck mo ganduɗa kañum ñawno Papa Alenia ha hande on mo heɓani passeport mum yidde ɗum ko yaade Paris lamorgo leydi France gam safroyade hollitine ɗamini janggone gasa ma heɓ walla ala ko wawi wonde kala ma en gartoy hen police basɗo fittanum toon to Matam
taw jeyi sababu ko fetel muma jamfiɗoma ɗum ko caggal nde yehi toon to hôpital wawi safre toon miñigo biteɗo Adama Silla holliti gonɗinani wiyeede ko fetel mum jamfi ɗum wari wonande mawni ko biyetenoɗo Ousmane Silla basɗo fittandu muɗum toon to Matam wira toon to Kolda o holliti won gañande goɗɗe ɗe ɓe tawi e ɓandu makko ɗum gonɗinani wonande ɗiɗon konnguli maɓe jokku hen haɓe keɓa hen ko ɓuri a labde ñawore Ousmane Sonko Mambay Niang koko noddita ɗum ko caggal nde Mambay Niang holliti yadande nde ɗon ñawore nde ne manki weltade hen no fewi ngol nodditgol jogori latade lawol gongol kuccodiral hakkude Mambay Niang kame Ousmane Sonko yeeso ñawowo waɗata ko 17 ndu lewru avril ndu gonɗen ɗum ko caggal ñande 30 lewru mars nde ñawore yano ha gasi kanko on ñawowo ñaayi Ousmane Sonko lebbi ɗiɗi e kaso hayso tawi woni lelata ko hen ene yoɓa 200 millions copreje francs CFA kono on mo takkuno e kaalisaji kewɗi o wujji on holliti nden ñawore ene famɗiri Ousmane Sonko kañum jaɓani ɗum nodditi ñawore wonde nodditande dirtina ko ɓen sarɗiyankoɓe pirɗiɗo fiinoɓe ami ñibi ami ndiaye ñibi ha toon to sursarɗe inde leydi Sénégal woni Mamadou Niang kame Massata Samba ɗiɗo taƴananoɓe lebbi 6 e kasso million ngaji 5 amande ɓenne kadi kolliti nden ñawore ne famɗi fonnoyade ko ha duuɓi ɗiɗi ferme e nder kasso koko noddita nden ñawore dirtinama kañumne ha 17 ha 17 ɗo lewru ndu gonɗen ha ñawore mabɓe ñawore Ousmane Sonko jogori a hawri toyde caggal accident musɗo baɗɗo hanki toon to Louga ha yimɓe joyo mbasi en pittali men 83 neɗɗo gañi hen ko accident goɗɗo waɗi kikiɗe hanki to HLM Dakar ɗum ko hakkude wonande oto goto taw ganduɗa ko bis tatta kam natodiri e moto Jakarta on dongnanoɗo moto Jakarta on mo jeluno caggal client makko on noon ko ɗon e ɗon wasi hen fittande muɗum ɗum ko caggal natodiral hakkude on bis mo tata kame on Jakarta to Thiès kañumne ko pajero goto walla mbiyen ko firgonette mo hinde 4x4 jinoɗo dublade oto goɗɗo ko kam naate gorko mo duuɓi 51 on gorko noon biteɗo Guraka Thiaw ɗoftunoɗo joom suudu mum ne duggoya ene fadi joom suudu mum ene woɗɗi lawol seeɗa ko ono to ari ferimo toon ɗon e ɗon o heddodaki e wonki makko jeheten koye fannu ɗanle ɗe ndewani lawol gendarmerie nationale mo leydi Sénégal fawi juuɗe muɗum e candidat 14 yinnoɓe fiyade e maaje ngam yaɓande toon to Europe ɗum noon koni hen yaari ɓe nanga koto plage mo teeru Baye Sogui ene tawi corniche mo weste de Dakar ko toon ɓe nanga ñande 6 ko hanki wonno fandare mabɓe sanga 17 heures ƴettude laana ngam fiyadeɓe e maaje kaɗɗe teskama o saaha baadi ne jippo yoga e nder leydi ndi Sénégal a fanma Mauritanie hewɓe noon taw ko gollotoɓe météo ɓe kolliti jeyi sababu ko ɓuuɓol Europe kame nguleki Afrique so tawi tan hawriti ɗum jeeti sababu ɗen baade ɗon ɗo hewɓe cikki yatta wona ndungu yaawi arde kono teskama banggue lappol palol dande maayo ko wayno daw en ha fenma ɗin nokkuji hanki sanga kumtari ko hendu muslu ari toon dañi sengeje kewɗe jaade hen ma en garta e oɗon kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garanɗen to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dendagal hettoɓe Beltar TV. kabaruji garanɗi ɗo e nder Ziguinchor jehete ko to e département Bignona ina wayno wuuro wiyetego Wonku kamɓe deyi eɓe jogui luural hakkude sukaɓe ɓe e maire wuuro ngo. maire wuuro ngo heeɓi leydi mabɓe nan ɗon mahi ɗon Fuurburu kamɓe sukaɓe wuuro ngo noon ɓe mbi o waynakiɓe kadi o hay goto tintinani o fintano waɗi nden kanko maire o namdama o wi o waynota ko kanko ko maire bowal mais haltan o waɗa ɗon ko Fuurburu yimɓeɓe mbaba naftorade ɗumen muno waɗi haala ɗi pooɗe nduure haala ka eɓena to e kamɓe fof e gendarmerie so tawi en garti ɗo eɗen gandi hecci hanki ɗo duudu ka waɗi ɗo gollal manggal
ina wayno 250 galle gila almameɓe ha e miskineɓe o waɗaniɓe kumtari woto fof hokkama ko nafa ɗum sukara e meew fof nawi galle muɗum. Joni noon kamɓe fof ɓe kollitiɓe duwima seereɓe ɓe mbi Macky Sall yo wattu manda muɗum tataɓijo ɓe mbaɗi hen duwaw ɓe jamiri. Eɗen gandi kamɓe yew askan ɓe jooɗima ɗo hanki ɓe kolliti ɓe mbi koɓe mbiyatno leydi ndi jawdi ndi na waɗe pasar ɗum kam yimɓe fof jii ɗum fodde 35 ministére. Abdoulaye Daouda Diallo waɗi ɗo e Goudomp, kanko Doudou Ka o waɗi ɗo, heddiɓe ɓe goto fof ma wat diwan mum. ɗum ɗo ko jawdi leydi ndi nde ɓe gonano e laamu nde ɓe mbawano wadde ni. ɓe kolliti ɗum ɗo ko bonande leydi ndi école nan ɗon ina bilsi syndicaliste en donki nandirde e laamu ha feere holɗum yoɓede. So tawi eɗen gandi kadi ɓe mbi justice ina jogori yaade grève ina donki nandirde e laamu ngu ha feere kopporeje. ɗum ɗo eɓe ƴetta ɗeɗo kopporeje eɓe mbaɗani henna yo yimɓe ceedo. joni noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe Gorko Mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulahi Saar yalla keɓalde jaam. Amadou Issaga Keɓe sen giwi to Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie woni Mouhammeda Wul Bilal Mashoud hanki yuɓɓini ha jonde hakkude makko e jagorɗo jeegumo leydi Mauritanie gam darnude catal payodingal no feewi. Ngal ɗon catal noon ko yidde darnude usine mawɗo no feewi tawon usine ko pewnowo kosam e nder pewno kosam to fannu privé taw kene wawa gollinde 150 neɗɗo suka Mauritanie najo debbo e gorko ma mbaw gollade hen taw kadi ene wawa ƴeññinde kala hittande ma tolnoyo e 40 tonnes taw ko kosam mbawɗam ɓoyde no feewi hono no kosameje gonoje bidon ngaji walla paquet aji taw ko ɓirɗama ene wawi duumade ko juuti. ɗum woni ko yiiɗi fewnude Madina Mauritanie ha ɓuura wawde kañumne ƴellidde jaram kosam e nder gendi muɗuma jagorɗo taaridi mo leydi Mauritanie. hanki yowi gollorɗe tati isinaji tati gollotoɗi to fangue min to fannu min e nder leydi ndi to diwan président moura. ɗum noon ko hollide wasde garɗude golle mabɓe teni kadi ne bonna taaridi ene bonna taaridi teni kadi moƴƴani e cellal ɓandi kala police national mo leydi Mauritanie holliti fawi juuɗe mum e sagataɓe joyo woni golle mabɓe ko ɗanninde yimɓe suuɗayru taw kadi ko ɗanle ɗe ndewani lawola ɓen joyo hen goto ko Mauritanie najo heddiɓe ko hoɓɓe kono kadi leydi mabɓe saktaka. ɗum ko caggal 7 lewru avril nde ɓe nanga kene fota wonde 27 ɓeɓe gembuno ne jooɓi haalisaji ɓeɓe jinno jolnude e laaɗe ngam wujjitade nawdi ɗumen to maje kaɗɗe leyɗele Europe ɓenne kadi nanga ɓe ko hoɓɓe taweteɓe nder leydi ndi jiyaɓe hen nder Afrique ɓaleɓe oɗo henna woni hen jiyaɓe toon to Asie ene gari ngam rewde toon to leydi Mauritanie keddren ha joni jeeten ko aton to Nouadhibou wonande gouverneur mo Nouadhibou fecci hanki ngaluji kewɗi no feewi taw ko pañaji ɗi hinde koliji nguura. ɗum noon iwi koye catal bitengal sinim ɓe dokkiri ɗum gouverneur Mahi Mouhammeda ɓe noon pecci kene tolno e 1,500 neɗɗo wawi hebde hen nguura guila e kosameje hay ko yadata hen kala kono ɓuuri tottede ko noddinoɓe jumaji jamaji almameɓe kame sukkaɓe wonɓe booli ɓe gurdaka jinnaɓe gam wallide joomumen mbasa tinde caɗele e heege ɗomka gam hinkiƴinade wonande nduɗo hen lewru beele joomumen mbawa yiitade hen koye mumen jonde hakkude jagorɗo awo ngaalu ma jikkaɗe leydi Mauritanie kame ambassadeur mo leydi Turquie woni biyeteɗo Akifa kanko on Akifa Manasis ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi gurdam awo ngaaluma jikkaɗe leydi Mauritanie hakkude mum e leydi Turquie kono kadi ambassadeur mo leydi Turquie arti ko fate banggue ismina joom ngaalu kewɗo ngaalu no fewi Mouhammeda Aksoye taw kadi ganduɗa ko goto e ɓiɗɗo Turquie najo joguiɗo sifande awo ngam yidde wadde ngaalu mum e nder leydi Mauritanie yeddi ha memi leydi wiyede laaɗe leydi Turquie e dow inde on ene ngawa ngaaluji maje kaɗɗe leydi Mauritanie. ɗum wodani yo loskoji mbaɗe hen ko wana ɗum ko nandiral ko fati banggue ɓeydude sembe
golle hakkunde leyɗele ɗiɗe woni ko ɓe kaldi taw koto fannu wonande ƴeŋñinde liɗɗi e nder ɗeɗo henna maaje ngaluji leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keddotoɗen jagorɗo tambiɗo golle kame sukaɓe heblo ngarɗugo no feewi tawama hanki to bâtiment elmina moɓe mahi toon ko fate banggue bâtiment heblude sukaɓe ha mbawa dañde golle ngarɗuɗe no feewi kene tolno e temedde tato suga ma mbaw heblede hen taw koye fannuji certuɗi no feewi ha moni kala wawa yitaɗen hoore mum ha teskede ñonkoto kame ɓowɗi e nder noksoɗa e ko taari ɗum kala jeeyi sababu campagne haɓade ɓowɗi fuɗɗima ñalawma hanki o e gardiɗo région mo noksoɗa woni Fatim Abdullaahi Malik ɓe kolliti wonande ko balɗe sappo noon ɓe dumoto hen taw kadi ko pompe gam pompude yogay nokkuji beele wawa warde ñonkoto gam teskede paali kame pawle kala ene heewi yoga e nokkuji ɗiɗon sengi wi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen kolaɗo kuɓal fedde gotago windere woni Antoine Guterres baɗɗo jillu mum toon to Somali ɗon ɗo waɗano conférence makko hakkude makko e hoorejo leydi Somali ko ɗon wo eri laamu leydi Mali ɓeɗo hen konin koɓe la junte au pouvoir nde mbawata ɗoftade calendrier ko fate banggue tugnorgal leydi ndi sumgoji 2024 wotoɓe dirtin beele kadi laamu ngu ene arta e juuɗe jamburu en ɗon ɗo leydi Mali hakkude muɗum e ministre mo loni goni e seɓɓidde manda ministre mo loni ɗum poɗɗo gasde lewru juin e nder ndeɗo hen hittande aɓe miijo jonde ñalawma hande o gam wadde ɓeeto golle ƴewde holno on manda ɓeydirte ɗon ɗo caɗele mbanno taw kadi ganduɗa koye bismago wonande ministre mo loni kene wona konin koɓe yonɓe ɓe leydi Côte d'Ivoire 49 arnoɓe nanguira e mbadi mercenaire haadi herƴo mawɗo no feewi hakkude leydi Mali kam e leydi Côte d'Ivoire to leydi Mali keddana joni caɗele hebde carte d'identité biométrique moɓe mbiyata ninia ko caɗele mawɗe no feewi hewɓe kolliti ko vawi wiye tan ɗeɓi warde ɗum hen arat guila subaka ha hiren donc hebde haydara hay fotade haydara goɗɗuma jagorɗo tambiɗo nden kay kisal gueɗe nder leydi hanki ummini coopération mawɗo no feewi ko fate banggue darnude situji ɗiɗi ɓurɗi wawde wallidde ɓiɓɓe ngendi ndi ha keɓa kayitaji mumen ɗi hinde carte d'identité ɗum noon koto Bamako Lafia Bougou site goɗɗo ko commissariat de police nokku biyeteɗo sogoni ko toon tawete ɓe gaddi toon machine aji ganduɗa ɗi golla 24/24 ene wawa fewnude 60 kartal ujunere kala ñalawma ɗum noon ko yidde wallude ɓiɓɓe ngendi ndi ha mbawa yitade hen koye mumen to leydi Mali keddotoɗen gartaten koye conférence woni point de presse hanki yuɓɓini ɗum ɓen jaydiyankoɓe mbaɗi ɗum koto maison de la presse mo Bamako gam artude mbadi biftogol jaydiyanke biyeteɗo Aliou Touré biftonoɗo ñande 6 lewru avril accita ko heccanki ñande 10 avril balɗe 4 ne woni juuɗe ɓen biftiɓe ɗum on noon tawtorama on point de presse wo holliti ɓen biftimoɓe ko muuriɓe jeesi mumen wo anda ɗumen ɓende nanguimo kadi nangui tan ko kawsal manggal mbaɗi e yeeso makko wo andani hayto nawa hay nde o yetti nde andaka kala ɗo woni ɓen garta makko kene muuri ne ñamminamo ne jarnamo hay konngol ɓe kaldane makko ɓe ɗaccitimo koye bedda wo andani holto nawano oɗo saa noon ɓen jaydiyankoɓe erima laamu ngu nde waɗata hen loskoji ɓurɗi yawde gam andede ɗeɗo henna gueɗe cofɗe hol baɗɗo ɗeɗo henna gueɗe CDR kañumen ne erima ko ɓuuri yawde nde accitte wonande has bacca kame mami Rose la Visière ɓeɗo henna ɗiɗo nangaɓe ne mbaɗa e cuuɗi niɓɓine fadi ñawore mumen ɗo e lewru juin ko wona ɗum ko noon kanko on jaydiyanke biftonoɗo e ndiɗon mbaadi wonno haalande makko haw haali o gayni wo bifta ko nde o wino biteɗo has bacca yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum woni ko jibinanimo ɗeɗon caɗele mawɗe no feewi état islamique o saaha juuɗe mum tawama to nokku biyeteɗo tiddere men ene tawe 75 kilométre hakkude men ka ndeɗo fiyande noon waɗani mayɗeli waɗani pelɓodire siftinde on to hakkude leydi to hedde Minika
woni toon ko pelle ɗiɗi jihadiste en fedde l'organisation état islamique ene wonde fedde ne mbiyata al-qaida ko ɗe ɗiɗi poɗodirta localité ji taweteɗi toon localité taweteɗe nder menne ka noko mbiyeɗe tindre men toon ka capanɗe jeeɗiɗi kilométre kono e menne ka keerol Niger ene tawi hande o e juuɗe état islamique sen giwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry ha hande ne rulti hettede ɓen seettotoɓe taw koye fitinaji bannoɗi 28 septembre 2009 toon to stade mo 28 septembre 2009 to Conakry ha ganduɗa temedere capanɗe joyi fittandu heddi hen temedere ko fawi neɗɗo debbo waɗa viol hewɓe mbara taw andaka hanki noon ko docteur Ben Youssoufa Keita kam hanki dari yeeso bar gam settade ko yiwo holliti ko bere rouge hen gari ne jogui fetelaji mbaɗi toon gueɗe kamtuɗe no fewi kono kadi wayi hen jaagoɗɗo kaɓatoɗo drogue gendi leydi ndi gan sanga woni Moussa Tekbaro Camara o yiɗum hen jungo mum ne gañi ten wutti mum ne waɗi ƴiƴama o setti men debbo makko ñanden fiyama toon piggal bongal no fewi o holliti hen kala gueɗe ɗe o setti o haali hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa on dossier ene tuumi hen bere rouge hen hol gonɗo caggal hol ɗowɗoɓe caggal oɗo hen jaagoɗɗo gonnoɗo jaagoɗo e laamu Moussa Dadis Camara o peɗeli mum jofama hen to leydi Guinée keddoɗen ha joni hanki wonande catal kaɓotongal ko fati banggue mbuñaari taw koye cour suprême hanki ene ɗaminino haalde ko fati banggue coggola Ibrahima Kassori Fofana gonnoɗo hoore jaagoɗo laamu Alpha Condé nangganoɗo gila 6 avril 2022 waɗi hitande nder kaso ha hande ñawaka accaka hanki noon ñawore makko fonno yande dirtinama ha 17 avril sen giwi to leydi Mali sen giwi to leydi Guinée jafuɗon paɗen ko toon to leydi Burkina Faso armée leydi ndi holliti waɗi fuftini hewɓe ɓen ɗufninoɓe taw ɗufni koye basuji men ɓen joguitiɓe armée ji nottoteɓe jihadiste en sappo e goho nduɗo hen lewru ɗum waɗi koye nokkubireɗo Bouguen Zabogo ene tawe nder Burkina Faso taw koye diwan Kelba walla Soum ko toon tawete ko laaɗe diwoji ɓe puftiniriɓe ɓe mbawi noon nanggude hen ko heewi won hen ɓe guitti ɗumen e dinguiral wolde nde Burkina Faso to Burkina Faso inde makko ko Barte Lamina Keri kan woni toɗɗaɗo hanki o taw toɗɗimo ko hoorejo leydi ndi capitaine wonande Ibrahima Traoré toɗɗimamam o woni président de cour constitutionnel a leydi Burkina Faso hanki o suuti jungo makko wondi e yeeso hoorejo leydi ndi wonande poste mo totta o mawo gonɗu teni mawo nunɗu hen no fewi to Burkina Faso brigade BRU ɓe douane ɓe pawi juuɗe mabɓe kene tolno e $100 billet mo $100 capanɗe 5 taw ko faux billet mo ganduɗa koppreji mum ma wonoya hedde 5 millions koppreje franc CFA taw fof ko billet noir kono kadi ɓe nanga ɓen fuftinaɓe ndiɗon mbaadi woni hen waɗe ladde dogi goto wiyama hen teb to leydi Côte d'Ivoire caggal ɓiɓɓe leydi ndi duki ha pundi ruuki gam hollirde orange ko wuyɓe ene goyja ciggam gam seerde kono noon kadi Sénégal serani hande hewɓe wullitade connexion orange ko hunde serde no fewi sa waɗi 400 ñalawma goto ɓe guitta ha laaɓa ko wona ɗum ko leydi Côte d'Ivoire laamu ngu yurnitima ko haali porte parole communication laamu ngu Amadou Coulibaly o holliti laamu ngu ma ƴettu pellittal o yaltina noon daɗo ustude kala ko fati banggue ciggam internet ceergol mum e nder leydi Côte d'Ivoire ma uste hen kene wona 20% e kala temedere woni 20% ma uste hen kono ustete koye ɗen galleji tati kala wona orange tan MTN Meuve kame orange kala ma uste hen gam teskede wonande ceergol ɗeɗon gueɗe kala to leydi Thiar ɗum ko caggal ndema Hammada Idrissa Déby itino yamiri wonande ambassadeur mo leydi Allemagne nde yaltata leydi mabɓe ko ɓuuri yawde ɗon e balɗe ɗiɗi kamɓene hanki ɓe dokkiri to Berlin wonande ambassadeur mo leydi Tchad taweteɗo toon to Berlin leydi Allemagne woni Mariam Ali Moussa
eltu leydi maɓɓe ɗo e balɗe ɗiɗi ceergal walla mbiyen nandiral gasi ha laaɓi hakkunde leydi Tchad kame leydi Allemagne to Somali. Hassan Sheikh Mohammeda hakkunde on woni hooreji leydi Sudan hakkunde makko e koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere woni Antonio Guterres hanki yuɓɓinde point presse maɓɓe kamɓe ɗi toon to Mogadiscio lamorgo leydi Somali ɓe mbawi yewti toon toɓɓe jaaƴe no feewi yooro hokkere heege ɓurtuge ha deedi koli e ƴiye woni ko tawete toon ko daara toon jamma e ñalawma o holliti kene tolno e ujunnaje joyo neɗɗo tawete nder leydi Somali o saaha ene jogui heege ɓurtuge no feewi telne saya e nder ngeɗon heege ala kala ko hori ñamde wo erima noon ɓen jomen ngaluji woɓe wallude yarlitiɓe amo hatojini kene tolno e 2,6 milliard kopleje dollar ɗo e mayde 2023 gam fabade ɓen taweteɓe toon to joolam jaɓeri leydi Russie sarɗiyankoɓe muɗuma hanki lulima gam suɓade kuulal rende koninkoɓe gendi leydi mumen ɓe ndenirte noon koto banggue électronique tawɓe jaltata leydi ndi kalɗo goto mabɓe woni ene wawa andede to leydi Ukraine ɓe jonnani hay seeɗa vidéo jaltuɗo hanki o ɓurɗo yillade e nder yoga e médiaji aduna o kala ɗum noon ko caggal tumeɗe ko koninke mo leydi Ukraine koninkoɓe leydi Russie jaggi kawasal mbaɗi e yeeso makko nangi laaɓi pawe dande makko tajjiti dande makko on vidéo mono wona minute pawɗo 20 secondes kono kadi ɓe jonna ɗum hay seeɗa ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi Afghanistan wonande gardiɗo ministre gardiɗo loni tawete toon yonnani hay seeɗa ha nde lawɗin gola talibaji hadde wonande rewɓe gendi ndi liggodade e loni taweteɓe toon to Afghanistan ɓe kolliti wonande loni ne jogui ndimago gollodirde e nder leydi kala ndi arimo weela kono ɗo saabi erima gardiɗo ngal catala woni kolaɗo kuuɓal fedde gotago nde wawata dogde hen koyɗe jaam Philippines États-Unis de Amérique koɓe mbino ɓe mbaɗi so tawi kay ko wadde base mawɗo no feewi américain taweteɗo toon to Philippines kene wona 18 ujunere koninke mo leydi Amérique kam woni jettiɗo toon to Philippines États-Unis de Amérique Pentecôte ganduɗa yalti toon ko secret de renseignement généraux taw ko Amérique naɓe ko fati banggue haare hakkude Ukraine Russie kono ni kadi hatta Corée du Nord Corée du Sud ko ɗum woni ko ɓocciti naate internet oɗo sac ɗum woni haala ɓurka hewde haalede e nder yoga e médiaji ɗi kala Iran Arabie Saoudite hankadini kala ñalawma garɗa ɓe ɓeydo ɓattodir ɗum ko caggal sete saoudienne bannoɗo jilli mum to Téhéran subaka hande o wonande sete mawɗo timmuɗo iwi to Téhéran ne tawe toon to Riyad Arabie Saoudite gam uddidde ambassadeur mo leydi Iran ɗon ɗo Riyad ha jokkodiral hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɓuura ɓeydade ɓamtodirde musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena